assalamu alaikum ɓiɓɓe fulɓe, assalamu alaikum Full TV. Bandiraɓe, série keso pul nan dow le 5 août inchallah holton Full TV. Sa naari YouTube abonné oɗo chaîne biroɗo Full TV mo Yero Sow mo ganduɗe ene yaltini série keso pul biyeteɗe ɓinguel am gese keso pul. ɗum ɗon bandiraɓe jeehe Full TV abono ɗon mbaɗon like ha heewa le 5 août inchallah mo jii ko hesɗi pul ɓiɓɓe fulɓe taw koye Full TV. ɗum noon bandiraɓe abonde e Full TV ƴeewon kettoɗon mo gandu série o adda nafoore e rendo ngo. ɗum noon Full TV fulɓe jeeyi, ɗum noon fulɓe on noddama ngari notoɗen e nder Full TV mo Yero Sow série keso pul belɗo machallah. ɗum noon Full TV wassalam.